وعرب بلدكم يلقان اللي يبنوا نصر ولا يزال مستنبجنا يا دمسابانو وفاردو دبريد سنبلين لا خوي دم غيا مدتا ينكو السام رجوم منوم جانب ينطلق من جريد مرارتا كجاكم بما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. On calminamo, on juramo, on biyamo bismillah moɗon e radio Kokoriko International. Hande e welede Allah kadi addi en ɗo henno ko ngam jokkodirde e bandiraɓe ha mbawen wadde yewtere gowɗen wadde. E won noon ɓe mbi pellital wawi foof goto pelliɗo ɓuuri temedere ɓe pellitani e tene kadi ko mbatten ɗo henno ko guittuɗen ɗum koye ɓerɗe meɗen. So Allah jaɓiri kadi ma en mbaɗen ko mbawɗen ma naftoy kadi nafat inchallah taala. Hande noon ene ɗo ene yeesam ma giya si gandiraɗo ceerno Mamadou Moustapha Sy joganiɗo en kaɓirɗe ɗe e musidɗo men ceerno Mamadou Samba Tall mo awre gonɗo ɗo en nder France. Ibrahima Kane o naati ɗo ɗo ande ko ɓocciɗiɗo ha wonati mo wartu joni joni. Min calmini min juurimo joni joni yo wonko Mamadou Moustapha ceerno Mamadou Moustapha Alhaji Mamadou Moustapha jettiɗo makko tigui rigui o woda ko fo enen haade men artude e yaltinde toɓɓe no poɗɗen yewtude hande. En calmini sokhna Houraye Sy ewa kadi kañum ɓeskum to ene Belgique ɓe mbiya bisimilla mabɓe Kokoriko International ceerno Mamadou Moustapha. woni marikajo gonta miɗo wedden ɗo cibballo ko ɗo wonno rewoy worgo fof fuuta e funnaange fof andi ko enen fuuta mbi malikajo kasankoɓe mbi ko malikajo sadio ɓantani ko mbi mali mum ɗum ɓiɗɗo debbo goto omo jogui mbi mawu sadio jiɗi ko ɗum adan wiide malikajo. Aywa Alhaji Mouhamadou Moustapha min mbima a jaramo e gaaci belɗi ɗi pawnoɗa ɗo. Yimɓe en calmini ceerno Mamadou Samba Tall awre en mbiyamo kanko kadi bisimilla makko e radio Kokoriko International. Hawnaki noon bandiraɓe ma ngar ko ɓuuri hen hewde kadi ma mbar connecté ɓoggol taw ko téléphone o e min mbiya on hande toɓɓere min gaddani on toɓɓere nde ko peewal. holko woni peewal enen fof mbawani yewtidde hen kono noon kadi eɗen jogui weltare mawde saabu dañen ɗo musidɗo mawɗo e leñol kadi bawɗo ñodde mo wona kadi carowo biyeteɗo Amadou Sy Gueye Amadou Sy Gawlo e mo ganduɗa ko nokku Fanaye to o woni ɗo titorto ewa hay sanno noon omo jogui calsalte kewɗi ewa kadi eɓe mbiyam bisimilla sen mbi Fanaye tan wonon ko Fanaye naaɓe kamɓe gondi jamma e ñalawma kamɓe jadata kala ko ɓen mbaɗi kala ko ɓen mbi tawat kanko omo hen. Toɓɓere aɗa nde ma en mbatta holko woni peewal ɗimmel ngel ne kadi e toɓɓere ɗiɗi ɓere nde ma en namdo holko woni ngawlagu hande no yiira no woniri e kamɓe kadi hono mbawi wurde e gueɗe mabɓe ewa kadi so tawi hande ngawlagu hanki ngu e hande ngu nanɗon inchallah tan kala ko wawi hattande ma o haalane en eɗen gandi noon
gonga joni dande ene tampi sabu ummi ko yange mangue yangene kanko nantinde kanko woni toon jummo woni baba woni foof ewa ɗum ɗon noon haysano tan o heɓani ma en keɗo kam ɗemgal makko haysano seeɗaji kokkuri ko international ɗum noon an gonɗo to eno tinno yo worko panɗa yimɓe haɗa yimɓe puɗɗade toɓɓere nde paami koye peewal holko woni peewal holko peewal nafata e aduna walla holko peewal bonnata e aduna ɗum noon yo worko panɗa yimɓe haɗe meɗen ruttade e kokkuri ko international Solo di jog amman mamu kanko ite mbotu mi o waba jamde mi yewtana on malikaji malikaji men jiginama hakkude basila be suga ko ɗon sadio banta honno ko ɗum tagi aduna o nde moƴƴi nde nde ɓenni nde wiyete mali wiyete ko suga ko joni tan watti yewde mali kono wiyeteno joni noon alaji Mamadou Moustapha min mbima a jarama no fewi no fewi min ɓadina musidɗo meɗen Amadou Sy Gawlo o salmina bandiraɓe kadi o andi noon o monɗo jooɗi e yesso tufle radio Kokoriko international Amadou Sy bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala ko neɗɗo no golle aduna sa jumani yetto Allah juula e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam pawa hen jibinaɓe saabu kala ko neɗɗo wawi caggal Allah e nelaɗo mum ko duwawi jibinaɓe ko jiiɗa e ɗum fof kadi ko sababu o kadi ko ceerno Yaya Dia kañum woni sababu garwon ɗo hande jaafoɗon noon bandiraɓe dande ne saali seeɗa e ngawlaago firti ngawlaago ko namni kono tiiɗi ma wonde ballal Allah tigi rigi sabu ngawlaago ko namni kono tiiɗi ngawlaago ko wonde hakkude rimɓe hakkude jiiduɓe aɓe ñooda hakkude men hakkude rendo konko wawi wonde fof e rendo noon soko wiyama ko rendo ko saawi ko ne heewi rendo soko innama kalɗo rendo woni seyɗani wiyata kene arɗon donc hakkude wondude soko seyɗani naati an gawlo rôle ma hen ko yaadi hen moƴƴere nduɓa less en moni kala mbiya ɗum kaari de ko haalatma ko e moƴƴi mum kaari de nomin kalde fof ko haalata koye ma no wayi mawnude ni no wayi wadde fayida ni ko ɗum woni ngawlaako sa ummima ɗon duttuɗa toye oy mbiya ɗum kaari on wi ala kaari kay mi sikkani sana haali am ko moƴƴi sabu kaari soy ko yi kam waylanto kam yeeso wi ala kaari hanki tan minen kirde ene haale ma ko moƴƴi ene haale ma ko feewi en wi ka moƴƴo en wi ka giɗo yeese caggal tawat andini wonko woni hakkude jomumen kono hen goto foof kalana ɗum ko ganduɗa ko en adda miijo mo joguino e goɗɗo o en addan ɗum yejjidde jogo miijo wangu e min noon ndeke mi andani kaari kini wayam saabu somi yimbo hokkata kam yeeso mbiyama ala hayso rokkanimi yeeso hanki minen kirdo haale mako ko moƴƴi o haale mako ko tiiɗi o haale mako ko feewi ɗum ɗon kam woni lesli ngawlago ga kam woni fondation gawlo kam ko jokkude enɗam ɗum firtata ko jokkude enɗam ga eyyi soko ɗum yawti arima yawtude musidɗo meɗen
Amassi gawlo emin mbima kadi bisimilla maɗa min coynimo ɗo en ka baɗiraɗo moƴƴo ganno ceerno Aliou Ba hoore fonde kanko no naati ɓoggol ngol ceerno Aliou min mbayri nandema kadi mbaɗa andi wonɗo gonɗa e jewte walla wonɗo gonɗa e kabaruji inchallah noon mi yiiɗa tajje konngol gawlo o ko haalata ko kono min jiiɗi so tawi a wawi jogade yaajede seeɗa tan so timmini calmina yimɓe ɓe kadi min keɗodani ma calmodiren hen taw wona e hakkude lefol he ɗum ɗo noon Seydi Ba ceerno Aliou Ba e ceerno Mamadou Samba Tall mo hawre emin mbiya on kadi bisimilla ko Koriko international ɗum noon ceerno Amassi Jokko mbiɗa o hollo rôle mbiɗa jomum so woni hakkude yimɓe darde nde foti darade jettinare no nanirta muɓɓa noppi mum muɓɓa hunuko mum yaaha moƴƴina to fewnita ga henna ewa yiyati ko ngun gawlaw hande woodi e aduna he Amassi awluɓe kam mbawa rôle gawlo kam ko ɗum woni rôle gawlo heddo noon gawlago ko dokke no yimɓe dokkira ni tan ko noon gawlo kadi dokkira kadi gawlo ko neɗɗo tan no yimɓe fof neɗɗo kadi o timmani ha o gasi ko andi fof kadi ma dañ kadi ko andano andine kono kam rôle gawlo ko jokkude enɗam ɗo jaaruɗen gartuɗen fof ko ɗon base gawlo ko jokkude enɗam rubdi less ene fewna enɗemeji less taw hay gortinani pewnana yimɓe taw kañumen ɗiɗo fof gandaka an fewni hakkude mawɗu ɗon daña hen Allah daña hen baraji daña hen martaba mo ganduɗa won umro to banggal Allah daña kadi teddugal aduna woni jokkude en ɗon eyi joni noon no mbiɗa ni jokkude en ɗam daña Allah kono hande en jii ko heewi ɗo haysano ko kewuji ɗiɗo goori ni Amassi en jii won jiiduɓe ni yumma e baaba walla ni denɗiraɓe kawra e nokku taw goto fof ne jogui gawlu mum walla ni oɗo gawlu mum ara haala o e wayno kirɗo ni walla ɓe mbayno hirdirɓe e nder renno ngo ni holko itta ɗum e holko foti wonde ɗon Amassi ɗum kadi addat ɗum tan ko suuɗodirde e sikkam yimɓe soko jiidi Allah waddi on onon poti hay sono koddani onon poti haaldude gaga onon gandi ɗo paaɗon to mon pottoton ko onon fof onon fo onon ndendi ɗo paaɗon to onon ndendi koye mon kadi guila hanki taw hande arani kadi ko somi faami question ma o ko affaire concurrence jiɗɗa wiide concurrence noon kam ko konngol français eyi concurrence wona hunde fewde wona hunde yonde kadi addat tan ko loro eyi mon fof won ko Allah rokki ɗum ko wawi ko goɗɗo wawa donc ɓe mbawaɓe yo keññu ɓe wawɓeɓe yo keññu ɓe mbawaɓe sa ari e kew bande hande neɗɗo no huliyade kew bandum saabu donkal kew paso mum saabu donkal soko tawi pasma on pasma guiɗuma koddiɗuma noddima itti hunde wima jehen woɗ ɗum haaɗi yaade jehen itti ko nawata ko fecce hakkude itti tottuma ɗum ɗon fof min jii ɗum e jokke en ɗo eyyi kono Amassi hande kala ɓene jaaha waɓe noon a yiyan neɗɗo tami ha heewi ene yiiɗi mo yaadi o so ɓi yummu mo so ɓi bammum so ɓi denɗo mum so ari toon yo ɓuuri yiyeede yo ɓuuri wadde ko feewi yo ɓuuri nanede guila e comcol mum ha e dokke muɗum ha e daraja muɗum yiyati ko noon foti wonde ala ɗum han kadi holko mbasiytoɗaɓe ɗo ɗum ko taƴanɗen magal te Allah kañum jippini enɗam nde Allah wi nde ɗum ko mbeɗen naate domaine ceerno en ni Allah wi enɗam tello mi tellaki o wi tello o wi mi tellaki o wi mbo tello mi tellaki o wi an ko haɗuma tellari somi telli komo tellete o wi mi foti ni mi taƴƴam fo mi taƴ tello ɗum ko taƴan on ɗo magal joni Amassi yimɓe heɓe indere waɗa walla dewgal waɗa ɓe kuloyaade taw ko jeyɓe ɓe kuloyaade mataw ɓe ngala ɓe kuloyaade sabu ɓe mbi won aroɓe toon ene ñaago ewa awluɓe nden garanno ko ene manta garanno ko ene no mbiɗa ne jokka en ɗam garanno ko ne gaskina jomumen kono meeɗani fawde e jomumen ko mbawa kono noon ko wona awluɓe ko won woɓɓe aroɓe toon holko waɗi yimɓe joni kuloyaade kew holko hulni yimɓeɓe hande
so dewgal waɗi nana goto fof hankkandi hoore mum no muusa kaari woyi heege yo kaari jogori wadde dewgal kaari jogori wadde inde kaari jogori wadde yangue kaari jogori wadde goto fof so tawi ɗum waɗi tan jiyata ko kañum waɗa paniqué ɓerde mum dilla huula holko foti